tiit Allah wi allatina ɗen doole lam yuhlak misluha fil bilad mi meeɗa waɗan yimɓe yawtuɓe ɓe sembe ha fote aadi iram ko yimɓe jogiiɓe doole ɓe neɗɗo meeɗa yiide kono nde ɓe ponti annabi maɓɓe ɓe cali ko annabi o haali keɗe haɓe joha Allah yettodira e maɓɓe deftinme ɓeɗo ko samuud ko leñol aram ngol gasi ɓeɗo jibinnoɓe ko biyeteɗo Isa ibnu Iram ɓe toon jibinnoɓe ko Kasara ibnu Iram ɓen goni Samuud hen fof ko aji fof ko taani ko Nuhu alayhi salatu wassalam ɓeɗo ɓe konno ko hedde leydi Syrie hedde Beirut on nana Beirut onon andi Liba oɗon nana ɗum de ko hedde Liba ɓe konno bayna Sam wal Hijaz ɓe konno ko Syrie e Beirut e Ordon hakkude mo e leydi Makka ɗo ɓe gonno jomen doolen ɓe hay goto meeɗa yiide alladina ne ɓen ya Muhammad jaabuɓe ganduɗa hoɓe taƴa a sahra haare bilwadi ɓe mbatta ɗon maayo yawta tawi ɓe ngala mil harneji jeeɗiɗi hay bombayel ɓe ngala juuɗe maɓɓe ɓe mbaɗata ɓe tokkita hayre ɓe ndewna hen ndiyam ɓenna ɓenne ko Samuuda mbiyete ɓen meeɗino fontade annabi amin min meni e maɓɓe baɗanama ɓe cali hoɓe gonde ɗeɗo doole hoɓe gonde ɗeɗo sembe hoɓe gonde oɗo fayida ɓeɗo ɗe jawti wonda Allah haali ɗe Qur'an o wimon wattanihituna min aljibali buyutan farihin hoɓe ƴetta kaaƴe ɓe cehe ɗum no labba sehirta ni laal ha hayre woppanaɓe bolol ɓe ƴuufi wo Fir'aun o ko ɓaleeje o kay ko taani mon tan o kay woto neɗɗo fof wi wonat keer Misra nan Fir'aun zilaw taadi joom état suuji waɗi étage ko ɓuri duuɓi ujunnaje nogas Muhammad sallam feeñani les asmani étage éto suuji zilaw taad éto suuji huɓeere tege huɓeere mo yetti ɗon han maare Misra yii ko ɓeeɗo Fir'aun en mahi ko ɗo nini wiye ihramat hayre fof wootere ko tonuje nogas hayre wootere ɓe mbaɗi ɗon genale maɓɓe nan ɗon tan joni e Misra wonte nder wuura he wiyete ko al ihramat sa yii ko ɓe mbaɗe doole ɗum woni état suuji sa yi e hen gooto mo oɗo Fir'auna o mo waɗi o mo ɓuuri 50 métre tawi ko jenale ɗum sa naati e hollaka yaltata so Fir'auna en goto fof arino maayi ƴetta laamu mum kala joɓnotonoɗo manda e laamu ñande are maayi walla maayi ɓen fof ƴettete nanne toon ɓe mbaɗate toon ñamde maɓɓe e yarde maɓɓe ɓe keɓa toon ɗum soke ɓe gonotono ɓe ɓuuɓa e goto yalta Fir'auna goɗɗo kadi ƴetta laamu kayne jooɗo ñande are maayi kayne maha yanade mum nahna toon kabine mum kayne soka wiya maayen ga ñande neɗɗo en are maayi tan warata kabine mum hen fof ɓe natat toon naayay subhanahu wa taala wi ɓeeɗo garino ɗo jomen doole jomen sembe caggal ɗum Allah wi alladina no ɓeɓe kalannami aadi en e Samuuda en e Fir'auna en ɓeeɗo ɓe mbaɗino laamuji maɓɓe e doole maɓɓe ɓe keli yimɓe ɓe kalki ɗumen ɓe gaañi ɗumen ɓe komtori doole maɓɓe ɓe komtori bandiyagal subhanahu wa taala wi alladina ne ɓen ɗogow ɓe goni bewnoɓe bonnoɓe needi fil bilade leydi e faksaru fi alfasada ɓe kebbine heni fof bone Allah wi fa sabba yuppi ale maɓɓe rabbu ko joome sawɗo goto fof façon azabin lepti goto fof wonno ko Allah leptiri oya tawi wona ɗum leptiri oya Allah leptiri Firawna ko ndiyam yoolade ɓeɗɗi ɗum tan ha wi ŋen Samuuda en Allahu akbar Samuuda en ko subaka Jibril huude maɓɓe salatu hayru minan nawmi tan tawi Jibril yettima tacce ɓe wulaga teki ɗi gade leydi adinne kay noon waɗi ɗumen sayha wahida sayha tan wa amma ahadun fa uriqu bi sayhatin sayha goto karak Jibril wulliɓe hay goto wiyani goɗɗo ko kewi wa amma ahadun ko hen Samud hen birihin sarsarin atiyatin sakharaha ɗum ne ko dabu nduɗu mbiyeten ɗo arorɗo dambu debbinari ɗu on jindu ko ndu wonno bone ndu nelaɗo kala de ndu uddinno nelaɗo jiccoto hay tan darino beele jooɗo leydi wiya yo Allah damdu en wanno ko ndu halko ɗo Samud
wani duddawe maɓɓe samaniyata ayamin balɗe jeetati ɗo sari darade fatara al qawmu fiha saran yo yimɓe ne pukko in taƴa a wiyata aɗa darto tan du taƴma e ɗo allah wi fa sabba alayhim rabbuka sawda azab goto fof façon mum ɓe ngulla ɓe hendu ɓeɗo subhanahu wa taala waɗi ko kawisi allah o gueeji o hono o gueeji Moussa dari tan timemo wimo sawru tan bo waɗi lawol leydi jordi kon yi dow tan wini waɗi kon tan firawna rewi hen sonɗo firawna ko neɗɗo firawna ayi o kadi ɓi adama ndeke bewre ene nawa ɗum ha ɗimin a meeɗiɗo gueeji waɗi bolol gueeji poɗɗo ni waɗi bolol o yi taw tan Moussa rewi ɗo kanko rewat ɗo Moussa ne ɗo yeehi ha yeehi boowal waɗi noon ko neɗɗo wi min noon tawde ne yalti yomi bonnu laawol ngol allah wi ɗumen watrukil bahra rahwa woppuno ko noon woto memgol goƴima hen wona daɗi doɗɗo kay dogat Moussa wi pugel dogi ƴeenti tan firawɗo joni ujunnaji 90 misranaji allah wi kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in kolko ɓe goppi e teddugal teraka on subaka ɓe kuudi ñanden ɓe naate maayo e allah woppiɓe hoɓe doga haɓe naaddi ha ɓe goɗɗo firawna yeehi ha heddori 100 métre yaltude tan allah itti bolidi itti leydi tan woppidi ɗumen dente ɓe goni hen ɓe allah ene andi so wardi noon firawna wiyete ko laaɓani yarni ɗum kore ha reedere nde wi tet weddi ɗum kay puccoɓe leleye ɓakkere wi ɗum ajja ɗon allah wiyande min jaltina ɓandu ma ndu ɓiɓɓe adama jiyan lelo bajanan ɗon leli ñande ɓe ƴetti ɗum ɓe mbaɗe mu lekki e mon ɗon ajji ha hande allah ceennumi ɗum sa yi ɗum sikkata kan ko maayi ha hande mo leli e mbaɗ ɗum tourisme jiiɗo ɗum fof yoɓata ko million koɓe dajata hen jawdi ko neɗɗo meeɗa yiide ɗum ɓuuri hay ko leydi maɓɓe remata ko maaro yiide firawna e guiten ndi wona tourisme fof yiya beele gona président tan jiya kolleɗa tan aɗa woni président tega hen guite o ko lamɗo ɓurnoma laama laabi million ngaji 100 sa fontima allah waɗma ni sa fontima allah tan ajjuma e ɓakke ƴettuma ɗon mbaɗeɗa kanta lelenɗa ɗo hay hunde hatta nangue fudde hatta jemma arde hatta yimɓe jara lacciri tan nana mbicikaji ta allah hamnana ajji ɗum ƴawti allah subhanahu wa taala allahu akbar allah wi ɓeɗo juppi me maɓɓe lepte ɓeɗo lepte ɗe juppi me maɓɓe onon ɓiɓɓe adama ɗon poti wattude en haqqillaji wallahi ko lepte ɗum tagi allah wi inna rabbaka ne joome labil mirsadi allah ina reɗɗi hakkude aduna e laakara ina fadi passeport uji no gandi passeport onon gandi passeport enen en cuwa ɗannade namne ɗiɗo gay mawɗi passeport onon cuwa onon jarata ko hakkude Guinée Sénégal on ganda passeport wani noon ɗo namneɗa tan carte d'identité walla neɗɗo wima ala ɗo mbuuɗi joyi tan jawta ya boleje ma wallahi goto yiyatama ko kono wallahi allah wi inna rabbaka labil mirsad allah wi mbeɗa jooɗi e bureau mo ganduɗa ko ɗon passeport uji namnete hay goto yawta addani la budde passeport ma arana signa passeport ma arana mo dafnuma yaade inna sha'na rabbaka la yafutuhu min shuni badi naqir allah wi ko foti e naqir walla e ɗamparir hay huuɗe yawtata kama yahudu rasidu lqaima ala tariq man yamurru bi man yuridu min khairin aw shar ayi hono no ɓi adama joɗɗinaɗo e bureau wiya yo ƴeewa kala ma addani ɗo nanngam yoko yawti subhanahu wa taala ƴeewa ɓeɗo ɓe o limti ɓe o rendini ɓe aya gooto allah rendini ɓe allah wi to deftere mum teddunde de suratu haqa o wi fa amma samud fa uhliku bittagiya ɓeɗo kalkira koko ɓuuri bone bon ɓe kalkira wa amma ahad leñol biyetengol ngol ahad fa uhliku bi rih ɓe ko hendu sarsarin ɗum ne ko ndu ɓuuɓndu sarsar ko hendu ɓuuɓndu ndu daratako doole mayru hay goto anda no foti kadi hondu jaangi atiya bondu sakhara alim saba layalin jemmaji jeeɗiɗi wa samanade yamina balɗe jeetati husuman homi fawodiri tan allah wi fa tara al qawma fiha sar'a hal ɓiɓɓe adama caama ka annum ajazu nahlin khawiya elle koɓe tamaraje duujaɗe ne liɓa leydi fa hal tara lahum min bagiya beele wonko hedde maɓɓe ko jiiɗa wa jaa fir'auna wa man qablahu
Firawna ne ari e wonduno wal mu'tafikati jomiraɓe dunduji ladde aynaɓe ɓe ga saabu Shuayb ɓeɗo koɓe kalkal ɓuuri fof hulɓinade ɓe kalkaka ɗiɗi adan koɓe jomen ɓulloɓe jarnen nayyi mabɓe hoɓe koɗe daade ɓulle Allah sofni ɓulli ɗi tan nayyi tan ma won kilométre taƴi toon tan rewne dow mabɓe hay goto hen to ceerno jimane yenade woni hen mbaɗen fidaw tout lawol gotol ɓe ɓuuɓi woɓɓe ɓe koɗi koye ladde ina gayna ndungu ɓatti tan goto fo ruuji guesel mum fewni awdiyal mum tan dari hen ina hetto rigago subaka goto tan nde dare ɗo yimɓe mbiyata ɗo bobolonde nde dari tan ƴiwonde ha feewi tan nde ummi tan goto fof anti dadi ina wiya so baade gasi tan taw yettima guesa mu awa nde ari hade timmiɓe tan nde waklinde wonti lewlew nduɓe kooñe lesene he nde ladde ɗum woni wol mu'tafikat ɓeɗo ɓe goni ashabul mu'tafikat en ɓeɗo Allah wi ko bil khadiyati fa aso rasula rabbihim Allah wi ɓe gofna annabaɓe mumen goto fof nanggumi ɗum nanggande nde yejjittaki ɗum noon so yi qur'an ena laytana men ɗum qur'an ena haalana men ɗum enen ummatu Muhammad mbatten haqqillaji jula ne wawi rew Allah gaynaki ne wawi rew Allah commune ne wawi rew Allah neɗɗo ɗo woni ɗo ne wawi ɗo rew Allah nelaɗo wi ittaqullah haysuma kunta hul Allah ɗo gonɗa ɗo heɓɓe ɓe celino hulde Allah ɗo ɓe goni ɗo Allah tawiɓe ɗo subhanahu wa taala wi fa amma al insan o are neɗɗo o wima e heyma neɗɗel ida so tawi ƴeewe ɓi adama neɗɗo no wayi yurminade e hawnade fa amma al insanu siko tawi ko neɗɗo ida so tawi mabtalahu rabbo siko tawi jomum jarribima ɗum fa akramahu Allah teddani ɗum wa na'amahu Allah rokki ɗum nema fa yaqulo wiyata rabbi de akramani min de kam jomam teddani kam gasi mi dañi nayyi walla mi dañi baali walla mi dañi beyi walla mi laamima tan fiya becce gasi deƴ subhanahu wa taala wi neɗɗo baaɗo o ni oɗo ko baɗɗo oɗo ko komtaɗo yani o waɗɗo hanti bewre makko tan ko dañi laamo dañi jawdi o dañi teddugal ante watta bonnude so jolamo fiya so jolamo tonga so jolamo rok so jolamo haɗa so jolamo waɗa ko boni so jola kula ko jola wa amma ida mabtala siko tawi Allah jarriborimamo fagadara alayhi risqu Allah haɓɓi arsike o ronki dañi hay batte fa yaqulo wattaɗa wiide ngel wiyata ka rabbi de ahanani min de jomam hoyni kam hakkude bandam en kayne ha wattata ka dugde ɗo woni jaafa ɗo enen koye fulɓe enen fof ɗo woni ko adda tinnade ko an kam ƴewanta kam en hooram yimɓe anda hoore mum hay battata mitirtema o anda hoore saabu gandirta ala ko jogui e yoɓat sonda ko ganduɗoɗo hoore makko kay wiyata ko bisimillah min kam komi tarɗo ɗum no ɓarmi holluma kono wiyatma ko i min tawi ko sernaɓe ɓen ɓuurimi suus wiyatma ɗum ko listikar waɗete ɗum ɗo ko ndamdi daneeri tottirte walla jawdi ɓaleeri ñalawma naggam ɗum noon sa yeehi ɗeɗo balɗe ko joguiɗa fo a sakkoto goro danejo itta ɓirɗam totta cukloñ yo jar walla mbaɗa ñiiri kosam walla mbaɗa buuɗi kañum ne heeda ga ene faɗi ndamdima no yeehi so ndamde ari a totti ɗum kañum kam aɗa andi kañum kam ɓe yiltono dañi ko dañi ndamde goto fof dañano ndamdi kanko dañi ndamde ko ay o wi o waɗatma listikar o waɗa toon balɗi ɗe tati on gondani on mbaldani on ñaldani artari wi min de ko jiiɗi ko mi yiiɗo kaari dane kaari boɗeje ni kaari rutto wadduma banden an kay ka dafaraɗo kaari ko nokku mi yiiɗo ɓaleje ni aɗa ɗo anda inde neɗɗo ɓaleje ni yimɓe fof ko ɓaleɓe boɗeje ni yimɓe fof ko woɗeɓe wonɓe lokki koygal ma miidoɗe sibaɗe tan hande yiya bande tan tikkana Allah no andi on so dañino ñanden million rokkete kawra mum tan mbiya ɗum ngal caay saga onon yimko hande mbatta mallude ha ɓooyo fama ka an ballata kaɓoɗay taw damdima yeehi a heeɓi bakka mbewa hirdi o haalnanima hay batte ɗum addata ɗum neɗɗo mbiyowo Allah hoyni ɗum o ay ko ɗum addata mbila o
ɓe jaada sernaɓe ɓe gaari jogoɗo wima sa wata ya talata sa hawre guertegal dok sa yi boddi jooɗo sa yi guertegal yaaɗo e sowno duteje men ɓaleje ɓe mbatta diwnu sa yi o hengal waɗi caaji daneji ɗo ha jiyaɗi yiyaɗe aɗa ɓorni wutte ɓaleje a ɓortani tan diwna dugal bangal ay dal haqqille o yaal ɗum ko liggo yaadi liggoya dal ɗum ɗo firti dal julɗo yo liggoya sona ɗum ay oɗo joni ay ni tan ɓe mbayi ay nek ay oɗo waɗi gutteyal ɓala yal waɗi gutteyal daneya joni sa sonima ɗum no moɗidal mbiya i jam wala hawla wala quwata o ɓuura ɓallu tek sa yi en garanmi men mbiya i en ay yaadi hono ɗum ɗo koko haqqille wiyete yo ligga ɗo haqqille wiyete yo ligga ɗo andi neɗɗo timɗo leyden walla ceerno ko mbimami ɓen ɓurmi suusde gadda allahwal ɗo tiime no mbaɗa ko mbiyete ramli ko andi ramli ko aram hande ɓe gaddi timde aɓoye human binneji naati en ina tiima leydi o de ina yiya timga no yiya timga ene hulɓinino kalnanno ko hen nelaɗo wi saare tiimowo so ramli mum so joom leydi so joom ceeɗe a gonɓe ni ɗum tan ko haali ko balɗe capannayyi jaɓantaki julde sa gonɗe ni ɗum tan sa gonɗe ni ɗum tan ayi ɗum noon joni enen ɓe mbaɗata ɗum enen ɓe goto men fof heccankita beñoir tan ene wawi jowde hen gallaɗi mum e talki mum e ba heccankita surtout ma onon janggoɓe ɗum noon janggoɓe kam ɓe choix janggude ɓe ne mbawi wadde étudier no goppira sese kono jangguɗo kay qur'an ene haalanma an sa salima an kay a ala ngantu jogui ngantu kay ko biɗo dawani kono biɗo min dawi kono so ari liggatako mbo dawani o ene jogui ngantu kono dawɗa yetti sali liggade o ene andi ko kewi ɗum noon subhanahu wa taala wi neɗɗo o sigel teddinama o waso min de kammi teddinama manam no joguiɓe jawɗele ɗe hen sa sawi en salmin neɗɗo ay ko ni waɗanma jungo naɗama ene gorno sa ari kadi e basguel nguel banguel no amni ino mbaɗɗon tampere jaam tan ŋaño haala boneji ay yani mbiya anna haada ɗum ɗo foof noon allah hatma ko yawa wata wani nde joguiɗa nde fota haqqi nde mbasɗa nde wattu haqqi sa joguima fota haqqi sa waasi jogo haqqi sa joguima haqqil ƴeewa ko wiyanma ƴeew ko allah wiyanma allah wi ɓi adama o daiman ene wonde weltidare jaɓani ƴewde aduna ɗum tagui nelaɗo sallah sallam de nden ne wiyanno ko allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa asurni fi zumratil masakin nelaɗo daiman ñagatono nelaɗo gandi tampuno onon fof ɗon gandi onon jangguɓe tiyaɓe tarik fof ɗo gandi nelaɗo ko tampuno kono mbeɗa tampere nelaɗo nde takano subaka fof o ñagatono ko yo jee e miskineɓe taw wona miskine jaɓɓo hoykinade walla maayo ko miskine taw wona miskine jaɓɓo wona miskinagal firtani lelade tan maykino tan allah ko moƴƴa tan allah de ko moƴƴo i bisimillahi wayni mbaɗen fatiha nde cikkuɗa fatiha taka yimɓe toɗo fatiha adda gawri fatiha taka nayi hewde mbaɗen duwa nani la ayna yat a rema yat a juroyde Umar Abdul Khattab ñande no darsu men ndo tawi wajiɓe liggatoɓe ɓe wona o yettu ɗumen ndo tawi jooɗiɓe ɓe o wi ɗumen ko mbatton ɗo mbi minen de min padi ɗo ko allah arsigini amen wona waɗi ɗumen wona loocol o wi ɗumen allah meeɗi toɓ kanŋe walla toɓi haalis walla toɓi gawri mana hunde nde firti ko liggoyade wadde sabab labudde cabbinoɗa kay kono allah ko moƴƴa tan haydara waɗa ko woni waade goto gaddanoɗo ngelob mum o wi wakkilima e allah tan woppi ngelob mum naati jama woni e juɗɗi ngelob bone wakkille allah fokki ngelob bone wakkille allah fokkiti nelaɗo wi ɗum woni wakkilade e allah waɗat sababa tongat ngeloba naata a tongat a lelnat a tongat ba lelna naata kono noon mi wakkilima e allah bone woppi ngeloba heɓa noɓe wakkille e allah mo fokkiti subhanahu wa taala wi on ɗo fa amma al insan siko tawi neɗɗo ida mabtalahu rabbu siko allah teddiniri ɗum jarrebima ɗum teddini ɗum wa na'amahu rokki ɗum neema fa yaqulu rabbi akramani min de jomam teddini kam kono watta e man siko tawi ko goɗɗo ida mabtala siko allah jarrabima ɗum fa qadara alay risqu allah ɓitti arsigo fa yaqulu rabbi ahanani min de jomam hoyni kam kalla allah wi ala mi jarribona kalla ala kalla
mi jarriboraki insan mi jarribiraki ma ngalu pour ko an tan ɓuri teddude ɗo am ɗo mi jarriboraki ma basal pour ko aɗa woni koyɗoɗo am ɗo teddugal ngala koyere la yadurani ma almali sa'atan wa qilla yani teddugala koyere yadata e jawdi yani heewi famɗi allah yahnini kefeere allah yahnini kefeere la li karamatihi wona teddugal kefeere allah ko dañe kefeere haajo oyi wallahi somi daña haajo e aduna kefeere tan yarata ɗo wadere ndiyam sonde tan mi daña haajo e aduna no dañirmi haajo e aljanna ni aljanna no aduna ko sohlari ɗum soɗodirta ɗum ko ɓeen min mi dañani hen sohla onon jiiɗi ɗum caggal ɗum allah ɓitti juulɗo allah ɓittani juulɗo kala du'awuji ɗi nanɗa ɗo ina jorna leɗɗe ko juulɗo ɓittaɗo duyi ɗo yo allah wallam yo allah faabum yo allah yurmam yo allah hakkitam yo allah tawi haydara ala kono allah ne teddini juulɓe ɗum yiɗi ndeke noon subhanahu wa taala wi wa innama akrama almar'u bi ta'atihi o teddinirta neɗɗo ko ɗoftademo o hoynirta neɗɗo ko woobdemo wa qad awsa ala almar'i bil mali li akhtabira a yashkuru am yakfur yani masalan allah wi mbeɗa jarriboro neɗɗo jawdi walla mi jarriboro neɗɗo mi ɓitta ɗum hami ƴeewa beele no muña walla sekat masalan seydna souleyman tarifunahu wahdu min al anbiya seydna souleyman beela laamiɓe aduna ɓe taki ɓi adama ina foti peesde hoore mum ene wiye hannde président ji ne jogui avion ŋaji président ji ne jogui laaɗe mawɗe seydna souleyman ko wonno laano holko wonno laano seydna souleyman hendu allahu akbar ƴeewa tan hendu ɗum ne hendu ndu kodi ɗiɗi siko ma haɓaye hendu ndu wondata ko duɗuɓo ko asif hendu nde ndu haɓete ndu diwnan neɗɗo ndu ɗoofat noppi jinne ndu weddo ladde siko tawi noon homo yaha forminade homo yaha omo juuroyo leydi ndi ko liin ko ɓuuɓdu tan ene weli o ummot tan so ari tan so yiɗi yaade hendu ndu arata fiilo danki ki tan omo jooɗi o ƴetta yimɓe ɓe e jinneji ɗi e ko jogoriyaade de fof hanti ɗum ɓattomo hendu ndu na taaroɓe haaɓe ndenda tan nde waɗaniɗo o ana no leesa ni tan ɓe danki ki heɓa hen tan yimɓe ɓe keɓe hen jooɗo tan ndu wetten ko yaharante lewru ndu waɗata ɗum ko waktuji jeegom ko yaharante lewru ndu waɗata ɗum ko 3 heures et 6 heures tawa ndu arti ɗum ɗon on dañi concordage joni mbawi ɗum wadde on mbawi ɗum wadde concorde kay rimɗat tan ko yimɓe koye seeɗa ɗum ɗon ko jun dole ɓe ganduɗa neɗɗo meeɗa yiide seydna souleyman wonko dañño ene hulɓani no feewi ene hulɓani ɗum tagi noon ɓi adama ñando yaaha kanko souleyman e nder ɓeydande mon aayo ha ɓeydo ñando yaahi homo yaaha homo ummi homo jogori yanoyde wuuro jinneji homo jogori yanoyde wuuro jinneji ne gondema koɓe jaa tan ha juuti korndollu goto tan wi aha korndollu e heewon korndollu souleyman ummima kat goto hoyo natta suudu mulen o so yaɓɓi mon de on kalkon ɗo tawa tinani tan o nani konngol o wi allah nanrimi ngol ɗo konngol kina ƴeewani beela mami yetto ɗum walla mi yeddat sabu ne weli nanowo ko colle ko fof kaala welani sonde bileji dañino ɗum ma won keddorɗo mbuɗo less asmani so bileji andiɗine nana ko korndolli kaali ko boyeji kaali ko guertoɗe kaali won keddoro mbu kono noon souleymana doolen ñande heen on ñalawma ndo yeehi haw ɓenni ɗon o darti omo ƴeewto ndo yiyani hudhud nden jakanimo o sinni o yiyani ko mbiyetene ko hudhud heɗen nde ɗum colel gotol ngel juuti hokkoye o ngel ɗumini ni o ngel heewi peƴƴoye tan o yiyani ngel waɗini o hoyni gueɗe tati ma won ngel ɗo mami lettungel lett mami lettungel komi meeɗa lettude soldat walla mami hirsugel walla ma ngel addanam ko laaɓi ngel addanani ɗum ko andana wona o sikkanno won ko wawi
o wimi tawi ga debbo no laami yimɓe ɗum no doole ɗo jogiiɗe haalaade omo jogii danki kange ko mbiyeɗa Souleymane ko hay 6 mois meeɗa dañi ɗum ne Allah haalani men ɗum wala ha arsun adi Allah sisi koki mawti so Allah wi hunde no mawno ɗum fam o turi ha hunde juuti hono Souleymane wadda Souleymane najaani Souleymane sikkanno e goto ñallani e less asmane mbo wonani ndes laamu nde ko wonɗo cukalel dewel laami he aduna ɗum ne meeɗa rew Allah hay ñalawma goto ɓe cujjanta ka naangue kono résultat o ma qur'ana aro yeeso men sen gari ɗon inchallah ɗum ga haaɗi ɓi adama o yanane jettugol Allah Souleymane e nder ɗo waddanoɗo hano danki ki ariri o wi danki ki ndeki ari nde o wi ɗum ɗo ko ɓuural Allah Allah ƴeewatami ko beele mami yettu ɗum walla mami yeddu ɗum ɗum no woni o saabu Souleymane ko joom jaw Souleymane ko joom doot Souleymane ko laaneɗo so subhanahu wa taala wi ɓi adama noon soni ɗum teddini murta soni ɗum hoyni woyto kanke kam hono jogori waɗa singel dañingel wiye jaam dañetake so dañano wiye wo leydi asman kadi ɓe mbakka yo baaji ɓe ƴeya tan ɓi adama basal addi ɗum ha ina funtori yimɓe gorode daro tan no wulla o jani e beddaji Allah wi bal ko woni la tukrimuna al yatim ina jeeya ko addata basal ɓe teddinta miskineɓe Allah ɓe bamumen maayi e dongre nde ɓe goni ɗum nadda basal dongre kala ɗo ɓi alyatimeɓe goni ɓe mbasi teddinede subhanahu wa taala wurto ɗon jarabi mum ɗum taki nelaɗo sallallah alih sallam wi ahabul buyuti baytun fi yatimun mukram cuuɗi ɗi fof ɓuuri teddude ko suuɗudu alyatim woni tawi alyatim ono teddina oɗo aya ko aya jippiɗe Qudamata ibnu Maz'un ko yati neno koye Umayyata ibnu Khalaf o weltindi ɗum ñaami jawdi mo a gasi Allah wi wala tuhadun ɓe jamirta ɓe dokkata ala tamil miskin hay miskin goto dañata ko ñaame mabɓe Allah wi wa takuluna turasa hoɓe ñaaman ndonu aklan ñaamande lamman bonde dendagal ñaamɓe ndonu keddorta ɗum hay batte ndonu oɗon gandi ndonu neɗɗo fof joguiɗo ndonu ndonu o haɗa foti toppitademo ƴettuɗamo mbiɗamo mokoñ a wasat mbasat totalement a wonata joguiɗo ha yawmal qiyamata Allah wi ɓe noon wonno himmeji mabɓe ko ñamde ndonuji woto hibbunal maala hoɓe jiiɗi jawdi hubban jamman yidde sattude hay goto meeɗa yiide ko ɓuuri labde oɗo aya Allah wi ɓeeɗo hoɓe ɓurni gurnama duna e dow lahara id law kuntum mimman galaba alayhi hubbul akhira hay so tawi lahara wino naata mabɓe pour ɓe jiiɗa ɗum ɓe caloto amma yatrukul mawta mirasan li aytanihim ɓe goppanta mayɓe mukko pour jawdi ɓiɓɓe mumen ɓe ñamat kono noon ɓe ndendata mabɓe ɓe jagga ɗum ha gasa ɓe ñaama ɗum ha laaɓa ɗum noon ayo holli en e dalillaji laaɓɗi ila annakum lastum ala madda'aytum min salahin wa islah keewal noddetoɗon ngal wona goonga wa annakum ala millati ibrahima khalilur rahman on ngaɗaya dendagal yimɓe yawtuɓe ɓe wonnoɓe adiyanu sama gadiɗi ɗi koɓe mbinoɓe gone dow mabɓe fof ko fenade ɗum noon ɗum are qur'ana enen ne mbatten haqqillaji wonno ko jagguiɗen ko yettade naata e nder tubaji men jagga men nawen bongu qur'ana ari mbatte haqqillaji oy kallaka zajrun lahum mbatte haqqillaji gore mbatte haqqillaji de kalla ko yeddude konnguɗi maɓɓe ɗi e golle maɓɓe ɗe wonde ɓi adama fotani waade ni Allah no sifanomen ñalawma yawmal qiyama Allah no sifo darga hono mbiyeton ɗum onon e ko dargal mbiyeton ɗum ko dargal kay ala budda ko dargal Allah no sifo ɗum Allah wi ya Muhammadu isa so tawi dukkat mirñama helama ha ɗiggi ha wasi wonde hay condi ha ɗiggi puruk hay ko wonno condi ko iwi condi dakkan ha ɗiggi ha ɗaati leydi ndi ɗiggi ha ɗiggi asman ɗiggi ha ɗiggi hay huude heddaki o wi ñande hen wo ja rabbuka jome ara Allah ñande no arat goto fof tegal mo guite honɓe ni wal malaku malaikaji Allah ɗi gara saffan malaikaji ɗi gara arande hulɓe ni hono ɗi garirta
subhanahu wa taala so leydi ɗi ɗiggi asnano ɗiggi oɗo kiyame o yimɓe potti goto fof no tottite golle ñande no wiyata ñande woni ɗo wiyata nde ya masaral jinni wal ins in istadatum an tanfusu min aqdari samawati wal ard fanfusu la tanfusuna illa bi sultanin mubin ñalawma mo ganduɗa ɓiɓɓe adama ɓe gaddete ɓe mbaɗe saffeji ɓe mbaɗe saffeji ɓe mbaɗe saffeji ɓe mbaɗe saffeji ha ko ɓi kala mbiyanoɗo ko ñe tanka tan dañino foofandu waktu goto maayi fo waɗe